rafi corona virus koko ronkana jokli windere nde kala ngu rafi koko ronkana sin ha america europe ha africa to ina doga wodi to hucca ala so corona nangima ko ma ɗojja isla fo fangu ma udda kala mo ɓattiɗa ndaɓa sin e gandal mum ronki ujunnaji sinwaji maayi jumaje jamaji uddi baraji njulu juma corona dartini jereji uddi bawde lana darti diwde e juraji laamuji katti corona ndaw ko an hulɓini mawɓe sukaɓe mbemji juuɗe pofti sunna nulaɗo wurti maɓɓodirde e juuɗe weeɗodirde en kulti ete allah haali no mbiɗen ko enen cali raneɓe payi ngura fi kuli umra makka wi hatti yawmul jumati jumaji ɓolɗi goto kala e kelɓungal salminago te koyngal laamuji katti kala dental duggere ha daral corona hatti kala ɗangal an allah jomam ya yafabo min e o corona ngam ala ko donkuɗa sa jolama ngu rafi walata bakkuruji jafoɗa moƴƴi amen jaɓa jaboɗa min noddi allah jomam ya dandu min ngu rafi corona kulen allah mijoɗen mayde joɓen waktuji mijoɗen jango jokken endam mijoɗen yaade udditen ɓerɗe mijoɗen gasde cangarti penale nguyka jinaɗalen mijoɗen ñawede tubakoɓe on gandi hay hunde on gonani lewru hay rafi on jiitani guttuji e basali mbimi ko allah tan woodi fof ko e nder mum woodi onon e wittode ngabboje ha jettoyo dow asamanuji dadɓe miijoji kono sembe allah on gandani duttoɗe jabon jomiraɗo gila leelani julɓe jaɓe kettoɗe mi sikku on faami deweteɗo ala so wona allah ɓurnaɗo ko nulaɗo goto woodi mo wawa corona woto fawmo place amin almudo jangu ceerno jangin ala koko renda jammo ndewa yamirore rokkirama moni kala yo dejju ŋaabo kala wi'e yo mubbo so ɗum ala dadiɓe ngaranma nawma kala ɓe kettoma di kongi holto paya njala bone corona mbimi ko corona